yang godi ono yurmala bay tunga kelda ma ono yurmala hey tandi kon immo jala nyije den soleil anani min no do mi yeyi do honno wiyantela anta mi yebor ko nyire kono ko bayde fokkintini pensi jeden mi ndari dum no wi soto kalomir pensi jeden kono wiyete soto kalomir kono bay mi yeyi mi jabali be tindini la lekko ko mi jali hanyere den dimbi mi jali tu nyirne wi put mi fokki tum pay kun soso mba e ganyi ni barbi da min mo amana gom ku dun de yude do foko no yude immo jala poch imi yo ko baso do tay ala iman hara e problème ari ne ko juma isirabe ni ta hekku kay isirabe ma jali oju en fotti a jalay poch Pach. Nah, nyinga nggak nyinga nggak. Pach. Saya karena risa lumba sira. Kono nyinga nggak. Putih. Yo tu waduh ni sanze pelangong. Hai Falika. Saya biar ni nggak hai pai. Men. Ayo, dah bilang kombat. Iwali. Anu di dalam water. Pas sen. Punya awak kilo jagung ngonan. Yo nanti jalu kre parmi ngangal pacu jal ni ngangal mutei ni ngangal tono na jal sabar atu tono na jal no na fu kono na jal mo do nati de no way de le jigo jaga ko ci mo ko non ba sim fe indinani mi ngabe jawa to way de jawri do o jol ma mi ami tu ba ma me yara kala putan mi yey boy ono say ko ni de kida be fe abodi yalla do hawlaki baba Wah. Iya saya nak udah wat. Lebih car. Besok. Mana dia? Ini tu. Kemudian
anda woni yes anda nabi do gorko abida no fotani abida an awo yaade tama de mu non ka buzude an ko hey Allah bay hombo di ko hombo wadi dum wadi do da songo wi da dum wi tum da taw kunu yama au kendar mahas wah ada dema laki-laki kau maaf kan nukiri dong hey anu ya lang ko nyamok hey kamu udah 5 anu dai ayo ulan kau nado kunggot Ayala kaya kunat ya makon na yun kat amin na sabi par Ramatullah yo utu ko sa terondara gila sira deto ngade na do babma dogu Ramatullah dar gila sira de yoya yalla jodi na ko sandare ma sandare No ulikai biar lagi. Oh biar lagi. Ada naci no. Bawal. Mau eno dilam be wala nilam. Wada ni be. Nyama handia. Ko fi hon non. Hombe ma wala ni. Babe bi. Fion wada non. Mi nela. O wi men do nda yende ka do wi no men do. Hakkunde mabbe kambe dido kala nelda ma yo me wadu ka. Voilà. Jonon ko babe patron madame Mariama. Nelila. Billa wo ko mi jettu nyama ko mukka kander ndiyam. Kambe be no ma. Kambe nelila. Mi gadi mi jettu wadi parce que on wi ilam kala neldo la yo mi wadu. Side yewtude ko ya wolu no woniri no Allah mi toñata awa mi toñata mi yafuta mi do jenti bayo be wona ni lan no mi kam jetti mi junji ha yoni be jetti no surmade nyaw kuje de naati ka gite mabbe andi anne bondo ko awdi jommu kambe kadi be ari be hawji nan be faala yaade ka hurgo be bifi sadal ne be dogi de mayre be to jetti nyama kuje den mi anda si ko kambe naate nyama kuje den so ko nyama kuje den naate ma mi anda nani non da woli ni tun taw na hala parce que sa wola ni no yeso ko ba pel letta nyama ko on habay ko pular ngoni wata mo jaw accane la ngaki tawala inda wata pular njando fula i kanga tay wota ko no wolirte no ngon joni mi anda min do ko min nela ko min awa nele gono ton si a waɗayde an tigi ɓa hiɗa mari hakkil ko Allah tagamma ki hakkille ma ɗo accude nini ay ka sakata jano molanaɗo ka Allah tagay goɗɗo o waɗanamo hakkille ko so tawi woni hakkille maɗe no fandi a feƴƴiti ko ɗum waɗa si déjà si ɓenni gandal no moƴƴani goɗɗo mais an ɗon ammo mi yiɗo an sa jannano ko hay ba arayno ko ɗoni a wangalinanake ka lawol e yaasi a andi a suɓay ko gerata ko goɗɗo nelete mais nele ɗen a analyse nele nde wattade déjà hiɗon andi min ɓe mawɓe min lannino ma podagolle maɓɓe kandel kande nini komi faala wo komi faala ko yo Allah walla nomi sortodira e ɓe e nomi sortodira déjà on fof moɗon
o foppo goy na ma o ma o mais non da nyande men fokkiti o nyil men tame yow ka ko parce ko bandi yaga wono lang yolu mi wi non kadi e wadan be poson be nyama be maya hare no lanning accirimi accirimi ay mi fanki hawri fewjoje maden ko fewjoje nabayde sirete a fami goddo andata dum e mi ay ko minnel do mi waday a yaggali fiyo samba kadi nyam ko lutti ay ganga mo yidi nyam ko luttina han feji anni mi do holi wonno goddo jonne to ko segi ndar watna la wadana la hein abu kelana kelle mi wala no ko no yara da na buje o waden na buje ro yido wa ani buje ro wa ani ndo ko be yara ko kelle mi wala no jomba be rena ta men no yara ta no ena wadani yido wa ani ena ani yido wa ani no ko jomba be rena ta be ji gomo ko no ko yi kelle Bowal. Na. Yari. Madame fille de Dieu, madame pas fille de. Bowal. Ari. Ari arga ko ni fu na. Derga. Oh oui. min do o de ara de ton do min Ko ne jimi on dañu da? Na dum do me may no ko me wonno pay ko ni ni yotta Ko jimi weltare ni han sombe jamone sujet am min. kon awoli dara em. Ma sombe jamone sujet wala li nemu. ka ko yen do min nam ko ni Ni ka do wala li nemu. Billa. Billa wala ni wala. e pi kan ndu kan ga yato ko nan de Joni dare. Ali fi dem bayan yo. Sigon ono se ko gollo be de do se ko o patron. A partir de maintenant, o yalta e nder simmayal. Mi anna mi ko mando to drame na gra. Allah ya tinda Ko do woni sur nya. Ne. Tare ya di jana. ayam te non Donc là il y a fait pido da re tiro mi ran tiro jodi. Piji tundi fak no jodi fusko gondala. Ono goddo fi Mais proprio ana si grani a resal je o yalta e nder ko. Joni ndare. Ndare. andi non jesan taw be reda ta xam This is Zabanda. Elle est là, le manger, le riz des patrons, il ne raide pas. anda ka be yalta ta kendo reballe Andi mi yino pikiri do. Il est piqué le votre corps, kambe. Na fena de de. Be wadi do ko pikiri gido do. Yo, mi wonna ni ko ni yamba kelle mi wala no bunna na yara ta no oui eh jonno si orange money no ton ya wada retraite a comptoir ade sa gindi ton hay bay orange money ya kun sa ya wadu go retraite après me confirmer andi ta non ko wadu go doinan et puis mona ton taw nan ba am tigi andi ko ni ga ko mi fala bete sa woni to won hay fana la set to awa yaw sa hewti tu ay nay on tigi abi payla après fiyo mi fam hara mi wala ma confirmer quoi OK merci beaucoup bye stay beaucoup na Kono mi landi no hankin buri do la maraka. hanki Hanki mi landa kan buri do la mara. et après bala ni kana hanki minni ni ala Pem so drame kon wal. no andi fo si wada si ayati to mi ma ba wada poser de la question do mi lanta ma kon wani He. Ton daro fi bin buri dujo. Anyi do la no wondo wadirti do ni. Andi te wi do ko Allah wakata. Jawdi ko Allah wakata. So ni min kan woni han o lordo me hebaari ko parce que Allah mu yana Allah. andi am ça fait attaque la woni si ayalti e landa gollando lando talando ni mi minna attaque la woni fami parce que ko banani joni la hala inde mbudi ko duwal sida men minna la fi affaire da tori la miron ko ma okorde hein Dulle mi landa no ko hanki wi do la mara. no andi mi jabata dum no fes dimpiji don konkonda hal don ko kawale na ko ni detail ton mimi anda dum a fami en kiki Si Allah je Allah re no mai.
ko non si fa ɗum ɗo mi jaɓataɗi piiji hama voilà gorko wartande ko waratanga golani ma ɗum Ah bon ça. Comment je vais faire? Kono mi watta ɗum ɗo on ɗum watta on foti Essrabe allo yimɓe wugga ɗo ko on ɗum waɗi kala ko goɗɗo nawni goto nawna babin kono maapike on ɗum maapi ma yeytike ma hey gite ma fof ƴeewi daari neɓata hara mi ɓurima sembude ɗum ɗo fof no falama yaltati ko daari siifike ko hon ɗum waɗi babin joni komi haalni musoddira mi wowana ɗum hiɓe maapi tun e fibinta hanki ko ɗo mi tori ɓe mbuɗi ɓe inni mi wiya mi yalti joni mi nani ɓe inni binta wiya waɗa reta orange moni maɓɓe kono min mi watta ɗum ɗo ko ɗum waɗɗaɓe kono mi waɗi ɓe fuska par ce que binta ko reedujo min mi reeɗa an kadi kala ko ɗo non hey o tan gonɗo nini tan mo wonɗa on ka nder suudu ga ko Allah hokkuma on tan ɗo wo arsikeji goɗɗo ara ko nde wotere ɓet arata e nder gurdam maɗa fof si ari ɗon ko ɗon watta bat ka nanguɗa ɗo yo wona ya acci ɗum ni ɗaka nder suuɗo woni ɗo jonte jeɗo yiɗaka nder suuɗo an tum wona tuuru ko an tum si moƴƴima iwi golle o ari o naati naatugo makko ka nder suudu an kadi naatu tawama ɗo banka saabi o si a faala bugortoɗe ka fenêtre ɗo ko fewɗo ɗo kono min mi watta ɗum ɗo babe hay si woni mi yara on salla muyana Allah mi heɓata wonna yargol hey kam si woni o ari o heyga ɗum tappu waɗa ketchup waɗa mayonnaise waɗa kala ko darata ko tawta sa waɗi mo hiɗi ɗum luukoɗa moƴƴa ñama ko alman o vat hey kam si a ko ɗo miɗo holinere ma hakkude Allah miɗo holima geru o ɗum tan mo wonko ɗo ko wonɗon ɗo on ɗiɗo wata okku tan ko fewɗo ɗo bare ndundu wa hibbude mboydi ndin si ɗum hibbali fewɗo ɗon ɗum hibbata hande kadi ta jaɓude ñaari bifo wasike ma o ha babe min do ɗum ɗo mapinilan joni mi anda kono mi watta min ko mi wawi ko wowlugol ko an noon watta ko an watta andala voilà ɗum mi andirma enen joni tum fotere awa ɗoɗo yejidu dey keccom mayonnaise iɗɗalmo hakkude ngalla nden no bo yewtere hande no waalo ɗo il a raison hein? Faut mi ɗaɓɓa Bamako o mangue sauce no ton maggi no ton jaman no ton merci papa Samba téléphone maɓɓe mantiro ɗen photo he ñaña ɗo ɓe yalta ko tawɗa ɗum ko ɗako tawi ko ɗo ñoƴƴata na honto ni ɗo ga ñoƴƴata tiran ɗo taw tiran ɗo tiri ke amin kan wona bota kana tiran de ɗiɗi taw ala voilà atiri hankali daga tiri mai tiru en tiri tan gotal heñati gotal o tudu no kombo ƴetti téléphone amon kam mi wallini mo kombo yirɗomo kombo na ƴetti téléphone omo to wala andi min komin jumtoño toon ɗo na min woni accilo ga dambugal ga waɗimo ɗo eyo ɗin ko o addoy bo ko ɗo yettoyo addi ga
kombo ni amemu ani memo ina mo afena pa jude mami siku goddo wadade mi anda de kanko jogitino kono jokando téléphone am ko fiyo mi jokanda téléphone ma non noy lawol mom mi billahi pato so fini orange mi chokata mo la hor do ko oh yobay ma si tay to on bloqué ka goddo mbayla ngando nganda fi makko yobay nangi yobay jabuti baga ngadi jonni bay ko jangando pato gango jetti ko to yo tawoy be setila mi la ngai mo to ko to jetti wari il a pris le téléphone il a donné moi ici devant tout le monde si mi wadi ni ko wata mem dandi wa satin kadi ka on gadi ko kanko landi bano kay do fuddo yedondiro do kadi mi tay mi ala bana goto mo wota ko laabi mi tay yande hutu no simu ko o ona entata alla no huti ma do ko wonna woto do ko mi uji fonji ko no si mi waldi ni goɗɗo mo ƴetti on jokkiɗo si ɗum boni hakkunde Allah yoɓay so ronki yoɓi ɗo inde lan ko mi eyi mi accani on ha mi ronki ɓana on feetuɓe ene an gon faada wawɗa ene ko mi yetta pungali ngam ma be puji pawe pour paqueti ma warda ko da yam ni ko kon feti ma jippi ben ma non na jippi mbere ma ko no mi jote non non ko fi on wadan ko fi on non wala andi am patron no hiduma mi be anyila si ko anjoni ambe son kanta ko no ayni ko min ye ara no yaltino do wacci min nani ko way joni gara be nata bari ran do nga yetta wala be nati bari no ko dum wanda do be nata bo bi ayni haranda kendo de man andi ko dum andi la jetti lando wanajji gorowi kono attends je vais frapper votre derrière ici hakuni Allah aya arta tatile ngamudi batti yow jettu rofuji ma ina jipo jaddan yo Samba bawal ande kay ndarga na ko woy ko fami do ko mo be e golle mum be e kadi appli kon kadi golle den tigi sikki do nande ko mone wonde kon be mawbe do hilan gerude mi gerete en fop no be hotira si Allah walli lambe hoti hare sago nderga ko uttu kunna yo ali dingo ko be ngo wulli do patron ko dum non mi woni e wolde on andi an kami accuma don ka bafal nato do andu ko homba sonko gonderga mi fala andon kadi no yewtuta be non kadi ko hakki parce que andu dum ko moko baade ma awata tun tawa moko bandal wona ko fermé votre bec du wole taki wala dum go kambe to to urgo halaji go bowal an kadi nafi hida lofte mais asuba mo keranta mi yedda si Samba ewi to jon ka godda to ari o rewi to tundini dawa sonko de patron nakam mi wata rukade mi lota do ko onati da be pade mum Allah wata no gol non ko hakela ko lota ko fiyo no ko fiyo to ka on so nati be pade hada o yurma kan dum woni patron on nani ko mi wala ne ko ka min on do wala men tume be hota kan bi walli les vieux là il est parti sinon warta dum don waray moja ara de ko no wulni derga sikki am ko soli sa moƴƴo non ko na ara lan walle ndes si be hoti on nanta to ha yito jodo dane ni prometi on ka billahi bay na ene do so na de go wonde tranquille voilà so sto ni parla ko yan ella la sirabe Naam. hande kadi faala yewtu moƴƴo famodire min ɗum ɗo noon mettitila ñande o ñawore kama no mettitala min ñande o anda hiiti ella emen ñande o hiɗa ɗum ɗiɗa hiiti ella ɓuttina hoore ma men ɓuttina nam ɗon andi ko ɗum faalan wiide c'est vrai milan andi min e baabe ngam min ala humpondirde joni noon hande bimbi mi immitumi tawi koto no dilan après mi nottitimo mi yewti koto gonɗo on to Belgique o winni mi a welsindike e baabe mum min minni koto probléme ji ɗi mi wondi ɗe ngemun ɗo ni min tigi koko mi sikkano mi ƴettitiri sama kala mais no tedditirde lan par ce que fi on no tedditirde lan ila Allah piitidiri en ɗo en gari garteɗen fof fimo beyo yaw wona ka duwa wonde noon kono ko ɗoni Allah mum yaltaw andi joni noon e hiyolan andi baabe en ko aademɓe mettuɓe fii baabe ma miɗa andi hiɓe metti fii moƴƴa joni si ɓe ari on piitodiri ɗo onon goylan andi hara probléme ji mon ɗi no hawri mais kono ɓalan andi Bowal e Samba hakkille ɗen na ko timmi ha ɓe ala ka ɗum ɗon ala
mi yiɗata ɗum ɓe ara ɗo kamɓe mawɓen ɗo ɓe ukkodira ɗo ɗum wona Sonko wi andi son hakkilali haalaji gon ton o sikka ko ono wonade e yewtede ka ko ɗum waɗi si min mi faala kay ɓe yon piitodir ɗo so tawi woni on nananilam on jaɓanilam haray on accay wallodiren hewtitoyo mo be mum haɗata ɗo kaka monni ñanden ta faala ɗon argol fowto wo ɗum on ara e fowtuno on andi min probléme ji ko feƴƴi kom hakkude jang e ɓe ngulani ɗo fof min hande kadi ɗum mi haalani ɓe mbaɗi ɓe interdit si probléme yani hakkude amen ta hay goto yo wullito mi wawa gérde gasi joni nam e hino ɗo kikala nam wawi jabade andi min mi yaali goɗɗum e neɗɗum ɗum tan Essrabe nam min nani ko yewtuɗon andi wo mo yewtirima hakkil nam an kadi faami hakkil nam faami ɓe yewtuɗon ko nam kono nokku gotuno to onon tigiri o makiɗo ɗo ko ka amen ni tuma men faala fowtagol yo are meɗe wawi fowtagol nam si on daari ɗo fayda duuɓi heewɗi meɗen fuuta ɗo nam e depuis min ari ɗo ɗum fayda ɗum neeɓali buy faami nam acce tun hay so on ɗumannaki mawɓe ko metti fi yo min famodiray hakkude ɓaare ko mawɓe tun min waway famodirde hakkude amen ɗum ɗon siko fi ɗum ɗon walline ɓerde mo Sonko watta guere watta e piiro watta nani ara ɗum ɗon min waway famodirde hakkude ko ɓene et puis no moƴƴi ñam menen si meɗen ɗo kamɓe kadi ɓe hewti ɗo ata no ɓurti moƴƴude ara kamɓe kadi ɓe ɓaymo ɓe yewtude e mum andi on sutaki kam sutti ɗon ko ɗum waɗi ko gotum ɗo sutti ɗon men sutti joni minen tuƴƴettu baɓe ma joni hawta men chambre goto golloɓe chambre ay ɓe gulimaɗi mo be chambre mene babaɓe hawta men chambre lanni hakkidami ko totti ko nani mene ɗon o ɓen famodire ɗon o mettafi ko siko yummira wonno waɗede hakkude men metti fi eyo ko ɗum metti ɗo heɓa ko piire o wiye voilà naji ɗi ɗon na mama na gongori mum eyo ɗi goron mbaggu wadda e modi waddata ko goreyame joni ko yoɓe aru so tawi noon kadi a wi ɗum ɗon a faala menen o yomin hootu fiyo ga ɓuttu yo andi allah ala ɗon kay allah haali no woodi andi ɗo ɓuttanayi ɓuttanayi joni a wattanayi la wonɓe wadde guere ɓe ɓen noya acca ɓe ala wadde guere ɓe ɓe ala probléme voilà ko ɗum ɗo eyo ɓaala waɗa ɗon tigui ɗo maaki ɗo wona mene woni wadde probléme are ko Samba e boowal ɓere ɓen ɗo yaha watte ɓen ɗo yaha kisa a andi min vitamine min simi yeehi Fouta haray vitamine ala vitamine moƴƴi woɗo o tigui no rom gari jiɗɗo waɗe ɗo on tu komin hewti ɗon juɗɗe fof tigi ɗon sina ɗum ɗon so yata felle yara ɗuma adda jon noon lanɗa e ɗuma ɗum noon ko vitamine ɓayno ga ko liƴƴi woni ga miijitaɗe mbiɗa yoddemi waalo yo ga seeɗa awa miijita yara no moƴƴiri ay ɗum no feeti sikkaɓe ɓala hakkille ɓore adan ko tomo woko ɗum ɓeydata way ko ƴaɓa yayno ka yayno sikka no wayno to sikka hayni ke ka woɗɗi je si goɗɗum mannino ɗum ɗo si o wattuno ɗo goɗɗum en surtayno e makko o furɗa e ɓengol makko ɗin faytanmo to o faamaɗi sikala ko yo ko waru ɓen duwa hulɓinde o koye ande jawle men koye ɓe hawta e chambre goto ko jemmare wotere ɓe walata bindi ɓe yana hoore maɓɓe ko ari ɓe enen wonita kan andi enen on kiitino ay gam ko ñande sitaji mo ɓe nande ñande ga o yatno si jangga on nu woɗi ko maɓe forra ko wulanka jaru fet wallata ɗe moya